Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare en garti hannde oɗo ñalawma alarba ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Titruji men mawɗi guiɗoɗen ko tonto New York hono kanko paftadi gandiraɗo Sean Diddy ñawore makko yalti hannde ɗum noon tawama wonde ko toñani e toñangueji tati ko takka ɓurɗi bonde kono tawama won toñangueji ɗiɗi wonde ko coupable ɗen toñangueji noon hawnaki hayso mo jogori sokede ko hasfumo jogorani hewde oɗo saha noon en wani juge Salim accudema haade muɗum fawde makko ko ñawore toon to Washington hono kamɓe républicain ji eɓen continue liggade oɗo saha joni toon to suudu représentant ji ƴewde beele ɓe mbawa folde républicain ji saliɓe oɗo saha joni wallude pour oɗo facture beelen ɓenno toon to suudu représentant ji hande toon to Washington relation ngaji États-Unis e kamɓe Afrique no wayni Bashir Tukset ɗum jogori wadde ɗum noon denno leyɗele joyi Afrique toon to Washington ɗum noon koye tugui jeenayyi ha sappo e goho lewru juillet habaruji men international ko toon to Sénégal puɗɗoɗen caggal jillu makko toon to Espagne ɗum noon ko bortu civil mbannungo toon kanko Bassirou Diomaye Faye nde wetti toon to Sénégal konngol makko gadunol ko wiide wonde ko yeeɓi bonandeji walla fitinaji bannoɗi toon to Ross ha pitalin jooɓe hen ɗum ɗon wona fonde waɗede wona hunde fonde yaafede toon to Nouakchott tono kanko Coumba Gawlo Seck gandi ko ñande hanki o wawino jokkodirde Zeynabou Talib Moussa ɗum noon ko organisation o wawi yettude kadi oɗo debbo sibabude kañum hun darde mum pour wallude rewɓe e sukaɓe. Habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Côte d'Ivoire hono kamɓe goomu CEDEAO gonɗo toon to Côte d'Ivoire guila ñande nogas jeenayyi juin ɓe mbawi hande fottude hono ancien président Laurent Gbagbo parti muɗum ɗum ɗo fof kadi ko yidde jokkodirde Côte d'Ivoire naɓe haade élection ngaji baɗɗeteɗi ñande nogas joyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ɗum woni titruji men ɓurdi mawnude ɗiɗo habaruji ma en gartu e détail muɗum joni joni siftindon tan hande ko alarba ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ma en gartu joni joni. Radio Juillet Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hettiyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Juillet Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore. Juillet Sare موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم. wolof képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. soninke Radio Juillet Sare a wiki temberini qas woni sababu ngona pullo capa soninki walla wolof geɗal ma nen eya nder Radio Juillet International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare jamhira mum binden gardindi titruji meɗen ni ko habaruji men guidoɗen ko toon to New York ɗum nane ñalawma hono kanko Puff Daddy ɗum ko jimowo kadi ko businessman jeeyaɗo toon to New York nanguno ɗo dumuno fof sibabude gueɗe joyi ɗe o takkaɗe en gueɗe jeeyan jeeya hen ko mbiyata racketeering business aji taw ko business aji Chelsea ɗum ɗo fof ko gueɗe tawne jeeya hen hutorade sukaɓe rewɓe walla jeeya hen wadde gueɗe ɗe ganduɗa hen yeyde ko yamiraka ɗum ɗo fof pour dañde hen kalis ko kalis mo yamiraka mo takkuno kadi wonde ko kanko hoore makko won suka debbo goto sehil makko o hutiri doole wondude muɗum kamɓe yimɓe juruji wonnoɓe toon ɓe ne wayno ɓe jalɓe mbawi dakkodirde wonde ko hen gueɗe tati ɗe o taka gueɗe ɓurɗo bonde ɗe en ɓe mbi wonde ko toñani kono noon hen gueɗe ɗiɗi ene wayno kanko toñi ɗeɗon gueɗe ɗiɗi o wiyaw toñi noon ko wiide wonde ko kanko hoore makko e tawi gongira gonga kanko hoore makko meeɗi jolnude e oto makko Cassandra Ventura en gueɗe goɗɗe kadi ko wiyade wonde kanko hoore makko jolni sukaɓe worɓe rewɓe woɗɓe ɗum ɗo fof ko fate en wondude mumen walla ƴewde yimɓe wonnoɓe mumen ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko gueɗe ɓuuri
ɓurɗe wasde bonde e kala ko taka fof cakalde ɗum ɗon janga ha gasni hono kanko ñaawo o wi wonde ne wayno ko oɗo sadio no wawa rokkude o wawa woppude hono kanko Chan Didi o yalta ɗum noon il faut ko continue sokede ha kanko ñaawo o fellita holko fawi makko ɗum noon tugnade haralleɓe ko kalata oɗo sadio joni sibabude ɗeɗo ko gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa bonani hen gueɗel fof kanko paftadi mo wawi sokede ken wona duuɓi sappo so heewi donc ene wayno ko tugnade kadi haralleɓe ko kalmi mbi wonde ko ɗum fof fawoto ko hol neware nde holluno e oɗon saha toon to nde wonno kasonde walla kadi so tawi won ala goɗɗum ko andana ko jiiɗa ene ko takka ko ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ko kanko ñaawo ko ɗum o jogori miccade ƴewde holko fawata e pafdadi tugnade kadi haralleɓe koɓe kaali hande mbi wonde ko sibabude kanko hoore makko wonde e kaso oɗo dumon fof hawnaki kadi ɗum ɗon hayso nde mo jogori sokede ɗum ɗon kadi oɗo temps mo waɗi kaso kadi ma uste e dumunna mo wawi fawede fof donc en ewiɗamini ha wonaki jogorani ɓurde duuɓi ɗiɗi ko jogori sokede donc ene wayno ko caggal hono kanko takkuɗo mo hono Cassandra Ventura avocat makko ene wayno ko kañum hoorumi weltima e ndeɗo ñawore sibu haysindo kanko pafdadi o tawaka mo tooñi gueɗe ɓurɗo bonde ene wayno kam o nanggama o waɗama e kaso e kadi mono continue wonde e kaso e kadi en ɗamina haysindo ko ñawore makko jogori wasde teddude hawnaki mawo fawi hunde kam toon to Washington kamɓe yimɓe représentant ji gardogol makko kanko gardiɗo suudu représentant ni hono Mike Johnson eɓen continue oɗo saha joni liggade pour wawde folde hono kamɓe républicain ji goɗɗi gonɗo jeeyaɓe e suudu représentant ji ganduɗa oɗo saha joni en jettidi mbi wonde ko jiiɗa haalde ni ko fate kanko Donald Trump oɗo facture mo ganduɗa en gummiɗo toon to Sénat siftin ɗon tan ko toon to Sénat en wayno facture o votama ma won balɗe ɗiɗi joni ɗum noon ko 51 contre 50 ɗum no fof waɗi ɗum wotede ko sibabude ko kanko JD Vance tawde ko ɗekki ene wayno ko constitution ne rokkimo kanko hoore makko o yantu e républicain ji pour o vota pour facture ene ɓennine kamɓe républicain ji sénateur uji woɗɓe pour facture o ɓenno e wayno ko oɗo saha joni ɓen continue kamɓe koye maɓɓe haaldude député ji goɗɗi gon toon to suudu représentant ji pour wonde hol gueɗe ɗe puɗi salade e hol kadi no mbawi kañumen koye men haytude oɗo de kala ko woni oɗo facture donc e wayno koɓe liggoto oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji surtout yen jaɓɓe vodde ɓe kadi ɓe jaɓani vodde ɗe ko haalde holko ɓe mbawi waylude e oɗo facture pour haade mabɓe addude ɗum pour no wote ƴeewa hen eɓe kaala hen gueɗe ɗe ganduɗa en ko fate en impôt ji ɗum noon impôt ji ɗi en holko wiide wonde holko foti ustede walla holko foti ɓeydede en koɓe kalata joni fate jobdeli ko fate kadi jeenari ɗum noon mbiyata chips e ko fate kadi heure uji supplémentaire ɗum noon koye tuggi hitande ko adi hitande ujunnaji ɗi nogas jeetati koɓe kalata en kadi goɗɗum kadi ko hono foti anneɗo foti liggade pour ha wiye en jobdi muɗum walla kalis muɗum yettima nokku ɗo ganduɗa ne waɗi nawe catégorie kañum jogimo kalis walla donc eɓe kaala hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa parɗo en impôt ji walla bénéfice aji yimɓe jogoto sibabu ene jogui sukaɓe est ce que ne foti ɓeydede walla ɓeydetako gueɗe ɗeɓe kalata goɗɗe kadi koko fate en ustude no foti Amérique jogui ñamale oɗo saha joni siftin ɗon tan ko yettinoma oɗo facture no haalir ni yettima ken wona trillion ngaji 5 kono e woni ko kamɓe député ji ɗi ɓe jiiɗi ko tellinde ɗum ha ken wasa ɓurtude trillion ngaji 4 gueɗel gonguel koɓe kaala hen kadi ne wayno ko balle ɗe ganduɗa yimɓe ɓe kewani dole keɓatno ɗum noon koko fate ñamde ɗum mbiyat ɗum snap ɗum noon kadi ƴewde kadi holno ɗum ɗon foti kadi hol poɗɗo hebde ɗum kamɓe député ji ko ɓuuri hewde mabɓe ko nandiri wonde ko neɗɗo no foti liggade au moins kene wona 80 heure par lewru donc so wawi liggade ɗum woni donc on foti hokkede no foti wallede heɓa ko fate no snaps ko ɓuuri hewde gulale oɗo saha joni koko fate Medicaid noon ko siftin ɗon ko ballal laamu fédéral jogui wallude yimɓe joɓɓe ngala dole sur ko fate safaruji donc ɗum woni joni ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa en ko kamɓe démocrate eɓe jiiɗi hutorade ɗum surtout yen ko hunde nde fotani memede kañum ko fate assistance sociale surtout toon social sécurité gueɗe goɗɗe kadi ko ene wayno ko kanko Donald Trump guel hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ɗum noon ko manda makko gaduno won impôt ji kadi ɗi ganduɗa en kanko hoore makko yinno ustude ɗum
e wiide maɓe kamɓe républicain ji hawnaki ɗiɗon impôt ma ɓeydu kalis wonande budget o donc ko jiida e ɗum ɗon kadi ene wayno ko haala kalta ken surtout ko démocrate en jiiɗa haale surtout ko kalis kewɗo kene aboye 50 milliard mo ganduɗa henna kanko Donald Trump on wiiɗi huccinde ɗum e ko fati henno frontiére uji e kadi koɓe nandiri oɗo saha joni walla koɓe dugdata oɗo saha joni koko fati henna yamirore pour neɗɗo no liggorto ɗo e États-Unis ɗum noon ko mbiyata work permit facture oɗo mo kanko Donald Trump on waɗi yamiri joni ko kala jiɗɗo wadde ɗaɓɓande pour liggade ɗo e États-Unis yoɓata ko $550 ɗum ɗon kadi oɗon autorisation kadi o wurata tan ko lebbi jeegom ɗum noon lebbi jeegom fof ma neɗɗo renouvelle ɗum kamɓe sana ɓe jamirno ko kala jiɗɗo wadde ɗaɓɓande pour sornade ɗo e États-Unis il faut ko ma waɗum $1,000 sifti noon tan ko adi hitan ujunaji ɗiɗi hono kamɓe États-Unis ene wayno ko ndeɗo ɗaɓɓande pour wonde refi sornade ɗo e États-Unis ene wayno ko ala ko yoɓeteno ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe républicain je ɓen continue fawde kalis keɗo e ko fate no holno foti yoɓete pour service immigration gueɗel gonguel ngel kadi koɓe jiiɗi famodirde hen koko fate en ñamale étudiant ji ɗo e États-Unis jogui kadi ene wayno ko wonande ɗeɗo ñamale kadi holno joɓirte e wonande kadi holko foti hen yaafede e surtout kadi rutinade hono kanko ancien président Joe Biden gueɗe ɗe o yaafi noon ko fate won étudiant ji ne woodi hen kadi gueɗe ɗe ɓe kalata hen kadi ko fate hen jeenaji yimɓe jogui surtout so tawi kañumen koyemen e mahi galleji walla mbaɗi business aji taw ene kutoro panneau ji solaire ɗum noon ko gueɗe patuɗe ene wallude taaride ɗum noon hustude gaz uji won hen ɗum noon ko hutorade panneau ji solaire walla hutoraji beɗi bifoji taw ko kawnata ko courant ko wawi wonde fof woni ko kamɓe républicain surtout kanko Mike Johnson eɓen continue liggade heedi convaincude won républicain ji oɗo saha joni mbiɓe wonde ko votanta oɗo facture ko wawi wonde fof en wayno ko tunnade hande ko CNN reporti hono kamɓe républicain ji représentant ji ɓurɓe jattinade oɗo saha joni koɓe joyo ɗum noon en limte hen hono kanko représentant Andrew Clyde jeeyaɗo toon to Georgia représentant Josh Brechien jeeyaɗo toon to Oklahoma représentant Lloyd Schumacher jeeyaɗo toon to Pennsylvania représentant Ralph Norman jeeyaɗo toon to Caroline du Sud e kanko Chip Roy représentant jeeyaɗo toon to Texas ene wayno ko ɓeɗo oɗo saha joni ko ɓeɗo woni jattiniɓe mbi wonde ko votanta kanko Donald Trump oɗo facture ene waɗi yimɓe woɗɓe kadi représentant ji ha hande taw kañumen koye men kalani inde men kono noon ene wayno koko jaɓani sawa haalde sokone jogori wodde walla jogorani siftinde on toon ko toon to suudu représentant ji kamɓe républicain ɓe perdi tan e républicain ji tati en jogota ko keewal donc siftinde on tan toon to suudu représentant ji ene wayno ko kamɓe fof ko 150 foti wonde ɗum noon kamɓe républicain ɓe jogui jonɗe 220 kamɓe démocrate ɓe joguino ko 215 kono noon ene wayno ko e dumunaji ɓen kamɓe démocrate ɓe mayrama yimɓe tato ɓe ene jeeya hen no kanko représentant jeeyaɗo toon to Virginia biyeteɗo Gary Connolly mayɗo ñande 21 lewru mai no kanko représentant biyete Raoul Grijalva jeeya toon to Arizona mayɗo ñande 13 lewru mars représentant biyeteɗo Tuno Sylvester jeeya toon to Texas mayɗo ñande 5 lewru mars donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe républicain ji tugnade hande ko hiisa so ɓe perdi yimɓe tato tan e républicain ji ɗum firti wonde ko ene wayno ko ɓe mbawata dañde vote kene wawa ɓenninde oɗo facture donc ene wayno ko toon ɓe goni oɗo saha joni kamɓe républicain ji ko ɓuuri hen hewde mabɓe kamɓe démocrate en seeɗa goto fof woni koye campagne oɗo saha joni won hen ko pour wadde maslahaji min oɗo facture ɓenni won hen kadi ko pour dartade ɗum noon kadi firti oɗo facture kadi ene wayno ko kanko Donald Trump haalluji makko kadi e walla haare makko contre Elon Musk nene ɓeydo ñaadde e ko yalti ɗiɗo jammaji ɗiɗi ɓennude hono kanko Donald Trump o wiwni ko sorenayi kanko hoore makko ko déportowo hono kanko Elon Musk toon to leydi mum e ɗum noon Elon Musk kañum horum jaali kaɗon haala donc ko Elon Musk ko haalno wi wonde ko ñande oɗo facture vota toon to Sénat fof kañum hoore mum ene wayno ma ummono sosde parti kesso taw parti wiyata ɗum ko parti Amérique ɗum noon e wayno kadi kanko Elon Musk kadi o haali o wi ko kala sénateur républicain voɗɗo pour oɗo facture omo garanti wonde ko élection ngaji garoji oɗon sénateur koko perdata place muɗum donc haare mabɓe kanko Donald Trump e kanko Elon Musk nen continue oɗo saha joni wontiɗoɓe jara ɗo enne ƴettoje e gueɗe mbaɗe noon ha hande toon to États-Unis ene wayni ko kanko Donald Trump kadi haalluji ɗi yo haalanno
ɗeɗo balɗe ko yalti walla ko galleji jandiyankoji ko en MPR ko jiiti wonde on programme makko mo jogui heftude nationalité ji won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tuumi wonde ko ene wayni kon mbaɗi crime aji ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en wonde républicain ji nene puyno ɗum mbiya wonde kanko Donald Trump ko gueɗe tan ɗe o gajoto kono noon ko gajoto ko nene continue haalede surtout en galleji walla haraleɓe ko fate justice ɗum noon e wayno ko teskita tan ko kala ko kanko Donald Trump ko gajoto e mandat makko oɗo ɗiɗo ko ɗum jogori yaade ha to toon to tribunal ha to cour suprême ko wawi woni fof ɗum ɗo fof hay sinno ko ene tuuma wonde ko ɗum ɗo fof ko sibabde caɗele kanko Elon Musk ɗiɓe jogui sibabu no wiide kanko hoore makko mo riwti Elon Musk kono noon ko caɗele goɗɗe kadi ɗi ganduɗa gonnoɗe programme makko kila campagne uji makko surtout habde won yimɓe ɓe ganduɗa yamiraɓe garɗo e leydi États-Unis e surtout e laamu makko kanko ancien président Joe Biden wonande ɓeɗon jeeyaɓe Venezuela walla jeeyaɓe toon Mexique walla jeeyaɓe toon Amérique leyɗele wonde Amérique latine haralaɓe hannde hewɓe nana kucciti kadi e télévision ngaji ene ƴeewto wonde ko est ce que ɗum ɗo ko hunde nde kanko Donald Trump o wawi wadde surtout heftude nationalité walla kayitaji won yimɓe ɓe ganduɗa henne ɓe jibinaka ɗo henne kañum koye men ko criminel uji no poti sokkede walla no poti nawetede e wiide makko kadi kanko Donald Trump walla yimɓe liggotoɓe laamu makko ɓeɗon ni so naggama kanko hoore makko yiiɗi ko neldude ɗumen ko toon to kasoji bonɗi gonɗi toon to El Salvador walla ko kasoji keesi pewnaɗi toon to Florida ɗe mbiyata kasoji noodi won yahoɓe hen ni won hen haralaɓe yahoɓe en ni wiide wonde ko so tawi goygure gongo murtuno nationalité ji won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kayitaji men sibabu haysino jibinaka ɗo hen hawnaki ɗum ɗo foof ma ene foti kanko galle makko kanko joom suudu makko e ɓi ko jibinaɗo ɗo henno e yimɓe hewɓe sukaɓe makko hewɓe taw ko kañum e yumirawo men wona ɗo jibina ɓeɗo fof ene wayno nationalité ji men poti ƴeewede ɗum noon ko hunde ko haare mawde woni kanko Donald Trump kadi o yiiɗi umminde oɗo saha joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare hande habaruji men to États-Unis e tugnade kadi e ko yalti toon to Washington ɗum noon ko jokkodiral kamɓe États-Unis e kamɓe kadi leyɗel Afrique kanko Donald Trump ene wayno mo inviti leyɗele joyi jeeyaɗe toon to Afrique yo gar toon to Washington ɗum noon ko tugui jeenayyi lewru juillet ha ettenma 11 lewru juillet ɓeɗon aroɓe ne jeeya hen hono kanko gardiɗo leydi Mauritanie gardiɗo leydi Sénégal gardiɗo leydi Guinée Bissau gardiɗo leydi Gabon e kanko kadi gardiɗo leydi Libéria donc ɓeɗo joyo aroɓe toon noon ɗum noon ko hunde kanko Donald Trump wi wonde ko ƴewde beela mo wawa sellinde jokkodiral kamɓe États-Unis ɓe joguiɗe leyɗel Afrique ko siftindiran tan ene wayno ko batu waɗino toon to Luanda ɗum noon ko jonte ɓennuɗe nguɗon batu kadi ne wayno ko kamɓe États-Unis ɗum no mbiyata ɗum ko sommet États-Unis Afrique e nguɗon batu ene wayno ko kene ɓuura kene ɓiɗo milliard uji 3 dollars taw ko nandire waɗanoma hakkude kamɓe leyɗele Afrique e leyɗele États-Unis ɗum ɗo fof noon ene wayno kadi ko hunde nde ganduɗa ene haraleɓe ko fati politique mbi onde ganda ngal ɗo jokkodiral ngal États-Unis yiɗi wadde joni surtout suɓade ɗeɗo leyɗele joyyi e wiide mabɓe ko ƴewde leyɗele taw ko leyɗele ɗe ganduɗa en kaaƴe ɗe ganduɗa cattuɗe goni toon walla ko leyɗele ɗe ganduɗa ene jogui hattan wawde rende frontiére uji mum walla ko leyɗele ɓe tini no fewi ene kaɓa surtout ene kaɓa e bonandeji ɗum noon ko crime aji organisé donc sifti ɗon tan ɗeɗo leyɗele kadi noɓe mbiri ni ko leydi Sénégal leydi Mauritanie leydi Gabon leydi Libéria e leydi Guinée Bissau ko ɓeɗo ɗaminani ngar toon ɗum ɗo fof noon e kadi ha hande haraleɓe ko kalata hawnaki ko hunde lundinde kadi gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Amérique ɓe mbaɗata surtout enne tawde ene jeeya e ɗeɗo leyɗele kadi ene jeeya e liste leyɗele nogas joyni kamɓe Amérique ɓe jaltini tan lewru ɓenndu ndu mbi yimɓe muɗumen ɓe jiiɗi ko hadde yimɓe mumen arde gato États-Unis holno ɗum wonata ɓe jiiɗa yimɓe ɗeɗo leyɗele gara to États-Unis taw ɓe jiiɗi kadi jokkodirde e ɗeɗo leyɗele taw ko fate diplomatie ko fate ngaalu ɗum noon ene wayni ko ɗum ɗo fof ko kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o wi wonde ko alay saago ɗeɗo leyɗele mbawa arde toon kadi wawde ɓeydade kadi famodirde États-Unis ko fate États-Unis no yiiɗi liggorade e laamu makko e surtout jokkodirde e caggal leydi ɗum nawata en habaruji men international toon to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye gonnoɗo e jillu muɗum toon to Espagne boto bonnongo toon to Espagne taw boto ngo mbiyata ɗum ko wonno ko to wuuro wiyetego civil
donc kanko Bachir Diomaye Faye mo jeeyno e ɗiɗon président ji tawnoɗe e nguɗon botu donc caggal nde arti toon to Sénégal hono kanko Bachir Diomaye Faye nde yetti aéroport nde ene wayno ko konngol makko ngol ƴefti gadnol o wi wonde ko ene wayno ko yeeɓi e nder télévision ngaji ko fate en gueɗe baɗannoɗe toon Rosso Sénégal taw pitali ne jooɓa hen gueɗe kadi taw kadi ko police ne waɗi intervention ɗum hunde nde ganduɗa henne ko hunde fotani jaɓede tawde firtu henne ko gueɗe jahoje haake ne jooɓo hen fitande innamade o wi wonde kadi mo siftino kadi wonde ko intervention police fotani wonde sababu neɗɗo ne maaya hen o wi hande ko yaadi kadi ha ko yimɓe citoyen ji kañumen koyemen ene maaya e ɗiɗo opération ngaji taw ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ko pour police foti arde ko wawde deñude fitinaji fotani welsindede kanko Bachir Diomaye Faye noon e nder konngol ngol haali o wi wonde ko o yamiri hono ministre de l'intérieur mo Sénégal e o yamiri kadi directeur général police mo Sénégal yo mbad peeje fof beele enquête ne waɗe enquête o kadi yo woto won enquête jinggo kala bawɗo wonde caggal ɗeɗo caɗele ɗiɗo fitinaji ko wawi wonde fof ene wayno ko lawol no foti yettademo ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e ko haalate oɗo sa joni ene wayno ko yimɓe leydi Sénégal surtout en politicien ji ene jogui mom wi wonde ko kanko ministre de justice mo Sénégal hawnaki mo watti ko hono ko Ousmane Sonko haalata ko siftinto tan ko ñaawro yaltino toon to Cour suprême mo Sénégal wiide wonde ko ñaawro Ousmane Sonko wonno contre kanko makko biyeteɗo Mame Mbaye Niang ndeɗo ñaawore ko guila nde kanko Ousmane Sonko wonani premier ministre ndeɗo ñaawore rokkino kanko Mame Mbaye gonga wiide wonde ko Ousmane Sonko ene wayno ko haali e haaluji ɗi gona gonga takkimo e kadi gueɗe Ousmane Sonko fawanomo e muɗum kaso lebbi jeegom kaso o noon ko sursis ɗum firti ko jomum yahata kaso e kadi Ousmane Sonko fawanamo oɗon saha amande ene wayno ko kamɓe Cour suprême kadi ene wayno koɓe gunɗini noon ndeɗo ñaawore ɓe mbi Ousmane Sonko ala fof no wawi wadde ene foti reconnaisse ndeɗo ñaawore kadi no foti yobde Mame Mbaye Niang kene wona kalis kewɗe e franc CFA ene wayno ko Ousmane Sonko e nder ko haalluji ɗi haalno wi wonde ko ndeɗo ñaawore gasani il faut ko nde waɗa révision donc tugnade konngol kanko biyeteɗo Ousmane Kane Ousmane Kane e wayno kañum hoore mum ko neɗɗo karalla ko fate ñaawoje meeɗi wonde conseiller président de la république e kadi meeɗi ardade cour d'appel Kaolack haali o wi wonde ko en ko ɗaɓɓade ummade pour ƴewtade ñaawoje ko fatini hen ɗum ɗon kadi ko hunde arore so tawi tinama wonde ko nde ñaawore nde waɗata nde won gueɗe ɗe gandunoka e oɗon saaha ɗeɗon gueɗe kadi ne wayno ko caggal muɗum jalti walla ko wayno ɗeɗon gueɗe caggal mum gandama kadi ɓeydi sikkitare e ko fate ko ñawano ko walla ñawaɗo o wi donc ene wayno ko o haali kadi o wi wonde ko kanko ñawaɗo walla o ala fof lawol pour wiide kanko hoore makko mo ɗaɓɓo wonde ko ñawore makko yo ƴewte e ɗum ɗon kadi ene wayno ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa meeɗani yiyede ko wawi wonde fof o wi wonde e wiide mabɓe kadi o wi wonde ko ɗum ɗo fof fawi pour yamirde ñawore wandini hen yo artire ƴewte ɗum ɗon fawi koye kanko gordo garde so ɗum ɗon ministre de la justice ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi e ko tuuma oɗo sa joni tawde ministre de la justice woni koye jimadi makko kanko Ousmane Sonko ƴeewe tan est ce que kanko ministre de la justice omo jogade cuusal wasde jabde ko Ousmane Sonko haali ko walla jogo cuusal kanko hoore makko wiide wonde ko ñaawa ko gasi ɗum noon ene wayno ko justice e jimadi makko wonanta pour gonɗo e laamu walla wonanta pour gonɗo e joguiɗo kalis ɗum noon ko ɗum woni ko fada balɗe garoje ɗe est ce que kanko ministre de la justice mo leydi Sénégal omo heeɗo ko Ousmane Sonko haalata ko pour uddide ndeɗo ñawore waɗanode guila Ousmane Sonko kañum hoore mum woni opposition habaruji men toon to Mauritanie tugnade kadi journal biyeteɗo Taqaddum ene wayno ko patrouille gardoɓe maaje toon to Mauritanie ene wayno ɓe mbawi dandude ken wona 220 e yimɓe wonnoɓe e laana ka gummino ko toon to Gambie tan waɗi rewɓe ne waɗi kadi sukaɓe laana ka ɗon ɗo dañi caɗele hakkude gueji caggal mum ne wayno ko kamɓe gardoɓe maaje toon to Mauritanie kamɓe gari ɓe mbawi dandude laana ka ɗum noon ko ñande donc subaka hanki talata ɗum noon ko law hedde 6 heures tugnata hande article o mbi won ɓeɗo soldateɓe ko caggal nde ɓe tini wonde ko kaɗo laana ene namdi yo walla ko yaaci ene wayno ko kamɓe koye mabɓe mbawi
ɓe dandi ɓeɗo wonna ɓe laana ɓe dokki ɗumen kadi vestoji ɗi ganduɗa ɗi mbawi lumbirade kamɓe fof ɓe mbawi ittudeɓe e oɗo nokku ɗo ɓe gonno e gueji ɓe nawi toon to leydi caggal nde ɓe nawi to leydi noon ɓe dokkiɓe ko fate ñamde e ndiyam ɓe dokkiɓe kadi e safaruji keñoraɗi nde ɓe jetti toon nde tugnaɗo hannde article o mbi wonde ko hohoɓe portanit donc siftin ɗon tan oɗo portanit kalateɗo woni ko 60 kilométre banggue rewo Nouakchott ene wayno ko caggal nde ɓe jetti toon to portanit hono kamɓe yimɓe hohoɓe laamu wonnoɓe toon e yimɓe kadi toppiri ko fate kisal toon mbawi e organisation ngaji goɗɗi toppiri ko fate wallude innamaade mbawino haalanede kadi ƴefti ɗumen en charge ɗum noon kadi ne wayno ko toppitade ɗum tugnade kadi e kuule jamiraɗe pour ko fate ɗiɗo situation ngaji ha hande toon to Nouakchott e tugnade kadi e journal biyeteɗo Futur Africa hono kanko Coumba Gawlo Seck jimowo Sénégal najo ganduɗo o wawino arde toon to Mauritanie ɗum noon ko ñande 1er juillet hitande 2024 e jillu makko toon to Nouakchott o wawino kadi yaade centre goto gonɗo toon to Wafa fedde wiyetende association Mauritanie pour la santé de la mère et de l'enfant taw gon toon ko Nouakchott e nder jillu makko e oɗo centre o wawi kanko hoore makko fottude debbo gardiɗo oɗo centre Zeynab Talibou Moussa o wi kanko Coumba Gawlo Seck o wi jillu makko toon ko jillu makko ceylagal kadi ko jillu makko kadi ɓingu yummago ɗum noon wi wonde ko ene wayno ko caggal nguɗo jillu kadi o kanko awɗo artire Sénégal najo o wi wonde ko o haali o wi wonde Zeynab ko debbo dariɗo ko neɗɗo kadi mawɗo e kadi ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa mo yimɓe foti farnorade ko neɗɗo kadi mériɗo yettede meɗɗo poɗɗo teddinede kanko Coumba Gawlo Seck o wi Zeynabou ko ligguima no fewi waɗi gueɗe kewɗe pour wallude sukaɓe rewɓe wallude kadi rewɓe surtout henno lebtaɓe rewɓe accaɓe woppaɓe tampinaɓe o wi kanko Coumba Gawlo Seck o wi wonde omi jogui rewɓe hewɓe taw ko rewɓe susɓe deydi e rewɓe kadi heɓeteɓe hono Zeynabou e ɗo e Mauritanie kadi e leyɗele goɗɗe donc kanko Coumba Gawlo Seck dumuni kadi mo wonno toon to oɗo centre Wafa o wawi kanko hoore makko fottude sukaɓe rewɓe hewɓe taw ko kañumen honnaɓe toon sibabude kañumen koyeɓe jogade caɗele e galleji mumen walla caɗele e leƴƴu men o wawi kadi kanko hoore makko rokkude ɗumen encouragement kanko Coumba Gawlo Seck ɗum noon ko tugnade journal biyeteɗo Futur Africa habaruji men international cakkittortoɗen ko toon to Côte d'Ivoire tugnade kadi e journal biyeteɗa APA News hono kamɓe délégation CEDEAO garɗo toon to Côte d'Ivoire guila ñande 29 lewru juin ene wayno e oɗo ñalawma hande ɓe mbawi e fottude parti biyeteɗo PPACI ɗum noon ko parti mo kanko Laurent Gbagbo ɓe mbi noon donc oɗo délégation taw ardi ɗum ko kanko professeur Théodore Hello ko ancien ministre des affaires étrangères Bénin ɓe mbawi jaɓɓede ñande alarba hande 2 lewru juillet hitande 2025 taw ko cadre uji PPACI toon to bureau makko kanko ancien président Laurent Gbagbo ɗum noon ko toon to wuuro wiyeten ko Kakodi Atoban ɗum noon ko quartier mo ganduɗa chique gonɗo toon to banggue funnague Abidjan donc kanko Laurent Gbagbo tawana ko ngal ɗon potital kono ne wayno joɗoninoma toon ko délégation parti makko taw ko délégation en kadi ne jeeyno hen ancien ministre Kone Katinan e kadi président CSP e président kadi exécutif PPACI hono biyeteɗo Sébastien Dado Deji donc kamɓe parti oɗo PPACI ene jeeyno e délégation mabɓe kadi hono ambassadeur Emmanuel Aka directeur de cabinet hono kanko Laurent Gbagbo e kadi maître biyeteɗo Habiba Touré kañum woni chef de cabinet kanko Laurent Gbagbo e porte parole parti hono biyeteɗo Ousmane Sy Savané kañum woni président de la commission communication et organisation des manifestations du parti donc délégation ngaji ɗi fof hono kamɓe CEDEAO e kamɓe PPACI ɓe mbawi kadi yettude ngal ɗo potital ko potital gaddanal pour ko fate gueɗe ɗeɓe jokkodiri ɗeɓe jogui oɗo saha joni ko fate jokkodiri politique oɗo mission siften ɗon tan ne wayno ko o yayri toon ko pour pewnitogol hono élection ngaji baɗoji ñande 25 lewru octobre hitande 2025 toon to Côte d'Ivoire ɗum ɗo kadi koye gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe CEDEAO eɓe jamiri ɗum pour walde dandude démocratie laamu laamorte e leyɗele en jeeyaɗe CEDEAO e ɗum ɗon kadi ko jeeya koye recommandation ngaji kamɓe ardiɓe leyɗele jeeyaɗe CEDEAO e kadi ardiɓe leyɗele gouvernement pour wonde hadde kala ko haareji baɗoji caggal élection ngaji e nder région hono kanko Théodore Hello noon gardiɗo oɗo délégation
wonduno kadi yimɓe sappo taw ko yimɓe jeeyaɓe oɗo délégation ne jeeya hen hono ambassadeur Abdel Fatou Moussa donc commissaire aux affaires politiques paix et sécurité de CEDEAO ene jeeya hen madame Adjovi Yepke on kadi ko ambassadrice du Bénin auprès de CEDEAO kañum kadi woni représentant comité des représentants permanent ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo délégation ari Abidjan guila ñande nogas jeenayi lewru juin ene wayni ko toon jogori wonde ha ñande 5 lewru juillet ɗum noon hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ɗum ɗo fof kadi ko pour ƴewde fewnisade élection ngaji baɗoji ɗi eɓe mbawino kadi kamɓe koye mabɓe fottude ñande 1er juillet nde ɗum noon hitande ujunnaji ɗi nogas joyi ɓe mbawino fottude président commission électorale indépendante hono konko Coulibaly Kouybiyet kadi e yimɓe liggotoɓe muɗum. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɓrude min jogo noon hannde oɗo ñalawma alarba 2 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 gasi ha laaɓi ɗum noon so Allah jaaɓi ma en gartu janggo kadi e haɓruji moon e ɗemgal Pulaar. Ayan mbaali jaam ha janggo, on jarama.